wakina hiddo ina wakina tanga ina sanna rufundurbe ina dartina ceeranoɗo tadi wonande ceeranoɗo ɗum o ina bonna hajji ina bonna korga so debbo piilinoɗo yii duwal danewal kal lowoloto nde o yiiɗo fof woni ɗon oto wondi jiijam nan ko ñalawma goo so debbo piilinoɗo yii duwal danewal kal lowoloto kadi nde o yiiɗo ko woni noon so jiijam so jiijam nattiyaɓe ha tedde nde fajji kadi yowoloto nde o yii ɗum fof ɗon e ɗon foti o wondi jiijam nan ko ñalawma goɗo walla ko balɗe ɗiɗi walla ko wattu goɗo soɗan marto yii walla ko seeɗi ma ko wuddu yalti e makko yo woppu julde kono ɗum fof way kono jiijam gotan ko hedda eto lattin goo a jarama seydi Bello Ousmane Idrissa Ousmane Idrissa Ba assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mi salmini jinnaɓe ɓe jooɗi wiɗoɓe ko mi salmini sernaɓe ɓe eɗe anni reftare mum no alquran أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يدوق عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون صدق الله العظيم. Hadim ko to bangi français Binta Oumar Sow. Bonjour à ces invités. Avant toute chose, mes salutations les plus chaleureuses envers vous. Je me nomme Binta Sow.
élève de français ici à l'Institut d'Ourissina. Je fais la classe de CP et Zawi à Medina Gounass, plus précisément à Mouspara. Chers invités, permettez-moi de vous parler de l'importance de l'école. Quand j'étais petite, mes parents me disaient qu'il faut aller à l'école. L'école, c'est bon, car c'est la clé de la vie. Je ne peux pas terminer sans remercier mon instructeur, M. Mohamed Ba, que je salue, cause et âme, mon maître, chapeau. Saluer également nos éducateurs coraniques, Dra et Pula. Et enfin, je tiens à souhaiter beaucoup de courage et longue vie à notre incomparable inspecteur et directeur, Thierno Jalalitine Mahmoud Ba. Amarakan et Abla est tous debout de jour en nuit pour que l'éducation des enfants soit plus performante. Comme dit le proverbe, c'est plus facile d'enseigner que d'éduquer, parce que pour enseigner, il suffit de savoir. Alors pour éduquer, vous devez l'être. Je vous remercie. عثمان أبو به بالعربية. keɗoɗen hannanten ko haalte ko. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد بداية أسعد الله مساءكم بكل خير. يشرفني أن أتقدم بالشكر الجزيل وعظيم الامتنان إلى كل العالمين بمدرسة دورسنا، على رأس الشيخ الفاضل ابن الخليفة جلال الدين محمود، وكل الحاضرين كل باسمه وصفته، على ما قدموا للتلاميذ في التعليمية. يقال إن بناء العقول أشعر من بناء البيوت، وقد كنت يا معلمي خير بناء لها. قد بنيت عقولا كثيرة وشيدتها بمعالم الصدق والأمان. نسأل الله تعالى أن يجعل كل ما قدمناه لتلاميذنا في ميزان حسناتنا. حفظنا الله وأدام الشيخ ورؤوسنا. أخوكم عثمان أبو به، والسلام. شكرا لكم. ما شاء الله، بارك الله فيك عثمان أبو به. تالي مارية عثمان سماري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة منتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. micro o ene rutto to ceerno abdoulaye aj wonande hedde amaren to ɓe nawa ɗum to ceerno kañumne daña ko haalani en.
joni tombol arte directeur Amara kan goto mo ganduɗano kankone kadi woto ko yewtanen tan assalamu aleykum mi salmini ceerno men ceerno Jalalu Dine Ba mi salmini goto e janguinoɓe ɓuuri Sina fofof salmini on no feewi kadi golle moɗon moƴƴi jooɗi ko ni tigui wonko ɗaminano kadi ko ɗamina ko ɗum wonko daña mi salmini jinnaɓe fof kala jinnaɗo wawde accude haaju muɗum hande ara ɗo tosode oɗo ñalawma a salminama kadi a weltanama no feewi no feewi caggal ɗum mi darna konngol ha bismaren ceerno men Samama bismillah ma e dogal ma ɓuuri Sina toɓɓere nde jimmi ɗiɗade haade nde ko ɗum woni programme o programme mo ceerno men ceerno Mouhamadou Jalal Dine Ba mo wonni hen o ko on woni programme mo gollirten ɗo e nder duɗal meɗen ɓuuri Sina ko rawane e hikka caɗele ina keɓo e duɗal he kono ine anda kadi ko mayade kono miɗen mbaɗi jorto jinnaɓe pamani holko eɓɓa e holko yiɗa ngal duɗal ɗo wona anniye amen wona miijo amen cukalel ngel yo arɗo jangga e nder hitande wootere o jotna tawa e hisib o hujjan wona ɗum programme o woni cukalel ngel koye arɗo jangga ɗo duuɓi 6 e nder ɗin duuɓi 6 tomo rena ɓurana hay so woni o renani ɓurana ngel cukalel so rengo duuɓi 6 hay so wi o jofni to omo hundi o ko fanɗi fanɗi boko ɓeyde hisiba 50 ma 50 ma 52 ma 54 ma 54 e joyi ma 54 ma 55 e jeetati fanɗi fanɗi fof ko ɗum anniya o sababu nde jinnaɓe heɓe ne jiiya woɓɓe ne jasnoɗo ɓiɓɓe mumen sababu ene mbiya ɓiɓɓe mumen ɓe jangde nde ina tardi no janggueteni ina leewi min jimmi ko ɓiyam o yo janggu gonga minen jogui on programme kadi kadi nanɗo duɗalde minen jogui programme mo ganduɗa suka jata e duuɓi 7 fay dow ina jangguine somin keeɓi sago amen koyo jommum ren kono ala jommum koyo jangguine hen diine muɗum to so iwa ɗo hay so ni ko cimmoje 3 ma cimmoje 4 o wawi to ɗen kalto o jangguiri aduna he kalto o janggi wiyete o ko gando ɗum ko programme amen o jangguine hen français o jangguine hen pulaar o jangguine hen arab e on pulaar mo jangguinte o jangguine hen diine makko sikko jii ko sukaɓe mbaɗɗo ko ɗum woni anniya duɗal ngal nden noon kala adowo ɓiɗɗo muɗum yo andu ko ni loloyi minen jogui sukaɓe duuɓi 7 fay less ɓen sukaɓe kamɓe hay hunde ɓe jangguintaki sowona qurana olo ɓe jangguinte sababu nde ceerno Jalali ko feccu qurana o e nder duuɓi 6 gila hijjolim to ha bagara ko feccuɗum e nder duuɓi 6 to cukale ngel en jangga ɗum gila premier année muɗum ha duuɓi 6 ɗi timma on cukal yata e duuɓi 7 fay less ngel cukalel kangel ko qurana ɓolon ɓe jangguinte ha ngel heɓaɗo duuɓi 2 so ngel natan duuɓi 3 maggel min gaddana ngel français min gaddana ngel pulaar min gaddana ngel arab kono hay on pulaar arab français addeteɗo o ngel jangguinde tan ko ngel wawa alkule ɗe sogol yi bindol no windi yo ngel heftim yo ngel andi ngol ɗo bindol ko kumba wonɗo so yiyo wasa wawde binde kumba ɗum wona probléme arab o kadi so wi no windi tabal yo andi tan ko tabal wonɗo
so yiɗi so lamɗama hol kabal winditoɗo andu wona probléme anni o ko cukalel ngel koye wa alkulle tan wawa andude hunde holno wiite e ngal ɗo ɗemgal caggal ɗo mi duɓi tati oɗon waɗi miɗen ñaago jinnaɓe kala addoɗo ɓiɗɗo muɗum sabu Allah wata yaltinirde ɓiye pour wiide ɓiyam o ko janggata koye no leydi pour wiide ɓiyam o no ruttine min mbaɗi ɓeɗo ngo payi mo wuuri kala classe mo gonnoɗa a iwat ɗon jaha e classe goɗɗo so woni allowol ma ngal ina ɗiggi exemple jangganowo gila hijjo yimto ha mo zambile ko darade so woni jangginowo ma o heɗanimama to wi wonde e nder hita lebbi jeenayi ko jannguɗa ko sellani gosni heewi habitiɓe aroɓe ma ala nden toɓɓere keke ne heewi habitoɓe aroɓe so tawama sellani an a ruttinde gila hijjo yimto mittinteɗa wona aɗa ɓendine non aɗum jangginowo ma o sono fuɗɗito classe o ko hijjo yimto fuɗɗituɗa ngara kadi ene wayni ko jannguɗa rawane ko hikkata ko ɗum janggata a ɓennata sowona a waw so yiɗi mbaɗa an duuɓi sappo ɗum ina jeeya hen ɗum so yawti to banggue bindol min puɗɗima windude almuɓe kala jinnaɗo windoɗo almuɗo muɗum ina acte kayti o sarɗi ɗi nani hen kala jinnaɗo aɗa foti yoɓande ɓiɗɗo ma o lebbi tati gadani inscription ko 4 bindol ko 500 500 aɗa foti janngude fannude 5 sababu hay angale ene foti janggede ɗo ko no alhaali addiri ni tan woni angale o saaha fuɗɗaka janggede informatique ko wiide ordinateur ine foti janggede ngadduɗal kono alhaali addiri ni tan sababu neɗɗo kada yaha aɗa ɓeydo nene jatani ko noɓe ɓeydo no ji conférence rowane o ji conférence hikka o onon jinnaɓe ɗi ko oɗon nganndi no woni ko sensi kadi mo wuuri kadi ko sens roma kadi ɓurta heewde ɗum noon yo nganndu binde ɓiɓɓe moɗon sababu nde jannginoɓe goytima wonde habitoɓe ne heewi e duɗal he jommum jooɗo wasa windude ɓiɗɗo muɗum ha jannginoɓe janngina taɓal premiére ngal ɓiɗɗo muɗum ara heɗane tawe kañum classe o daɗi ɗum wona caggal goɗɗo kadi ara ene wondi alwala muɗum goɗɗo kadi ara ene wondi alwala muɗum janngunoɓe jinnaɓe muɗum wiya janggine leeri jaltina ɗum foti yimɓe sappo classe ko yimɓe 50 yimɓe sappo jaltinama yimɓe sappo gabitima on classe ma yaadude wawa yaadude ko onon jinnaɓe noon wallata amen haɓade ɗum yo ɗum iw e duɗal he oɗo waɗi hikka woni so bindol ngol so uddama min binditta hay goto ettatake hay so yiɗi goɗɗo yalta ettatake duɗal he so wona heeɓi lebbi 6 jomum ette janggede ko lebbi 9 ina wani jomum janggaɗo ko lebbi 9 tan min guettata heddiɓe ma e dow gueɗel jinnaɗo ala halne ɓiɗɗo ma o minen nannamo e duɗal he kono noon soni ko moɗo duuɓi 7 duuɓi sappo jangginowo classe o to yahata ɗo ko ɗon o tuggato yaha wona mo ruttonowo caggal kam so jangginowo heeɓi so hitande timmi ene wawi wallude ɓiɗɗo o wallamo ko heddi caggal ko kono watta focus tan haqqille o darto tan to yahata ɗo so ari ko ɗon o jokko ɗo o yaade maɓɓe so ɓeto ari to fuɗɗi ɗo ko ɗon ɓetogol ɗo ɓeɗogol nanggatama kanko ɗon heɗante parce que ɗum ko jangginaɗo ɗum jon so jinnaɗo jaaɓi ene yaada hen fine binda ɓiyel sa yadaka hen mbiya hani min dañi caɗele kadi ha joni banque inscription woɓɓe mbi ne jogui sukaɓe joyo sukaɓe jeegomo sukaɓe jeeɗiɗo mbawa yebde 500 lebbi tati goto foof uddine 500 exemple sukaɓe joyoɓe ɗum ne heewi e maɓɓe ko gonga sukaɓe joyoɓe ne heewi e moɗon kono min jiiɗi gandon wonde so jiitino feere yoɓande ɓiyo hitande foof laawa gotol ɓiye mo jaɓanda hitande o foof omo jangga e école to janggata ɗo e duɗal he to ko ɓernde makko ene leeyi jangginowo so yimo tan anda directe wonde oɗo ngel ɗo cukalel ko yomguel tewat ine weltanimo nden noon so tawi cukalel ene welti jangginowo ene weltanimo tan janggat tappine hoore ma koni cukalel ngel ene ara duɗal ene andi kañum ene jangga toon yoɓani hay so ittaka
wonade muɗum ko ɗum waɗi joni école aji hewɗi ine gitti jobdi e nder école aji because ɓe tawi ɗum ko caɗele e sukaɓe ɓe ina waɗa sukaɓe distract no itta haqqille sukaɓe e jangde e nder école woɓɓe hewɓe jalta sababude jobdi min jogiɗo duɗale yaltuɓe sababude jobdi to jinnamumen joɓanani ɗumen to ko ɗum saabi jommumen yaltude to wona minen jaltin ɗumen to jommu ene yii janngude ina jogii niveau kadi waawde janngude ko ɗum waɗi jinnaaɓe e peeje ɗe lelno toon onon ƴeewon no mbawɗon haɓanaade ɗum sababude wuurno duɗal ngal tan ko oɗon joɓa sukaaɓe ene jannga Allah e wonde moƴƴo ina waawi keɓen jogoto duɗal ngal kadi men kaalno ɗum mo wuuri so Allah jaɓi ƴeewama wonde jinnaaɓe oɗo kanko gila ɓiɗɗo makko naati duɗal ngal ɓiɓɓe makko tato jogiiɗo duɗal he wona jogii ɓiɗɗo goɗɗo kalami noon ha ɓiɓɓe tato jogii duɗal he fanɗi fa jogii sukaaɓe tato min ƴeewi rawane fof a yoɓi alaa ko manki hikka kadi a yoɓi fof alaa ko manki mo wuuri biɓe tati ɗi a yoɓi fof alaa ko manki de 4e année o ɓiye gooto o ma duɗal ngal yakono hakkudema bonus sababu nde yiide wonde an aɗa waɗi ko poɗɗa waɗde ɗum so ɓenni mi ala e jobdi lewru ndu tinnoɗen e jobdi ndi juillet o yoɓaka ha jon jangginaɓe heɓe nan ɗon joɓaka mi anda holal wi jinnaɓe wonde juillet fota ko yoɓe minen ko lewru dakanu men mbino ɓaymi kandi fof mi janggaka yoɓetake kono hay hikka mi andinama wonde lewru dakanu ko yoɓete lewru dakanu ko yoɓete sababu ne nder lewru daka he e février he ɓe janngat hen balɗe 10 something like that miɗa fende noon fami daro février o ina jangge hen balɗe 17 mars o ina jangge hen balɗe 6 woni lewru dakandu ina jangge hen balɗe 6 nden noon ko saɗi e duɗal ngal wonde ɗo hay soko balɗe ɗiɗi jangga jangginoɓe yoɓeteɓe ko ɗum ɓe gardira ko ɗum woni sarɗeji duɗal ngal ko ɗum ɓe ciññini ɗum ɓen ciññini hakkude men e maɓɓe nden noon yo gandu hikka lewru dakandu ko yoɓete gandiron on fof e wasde dunnade ɓe raɓɓintino ɗon ko faati e darde jinnaɓe enen jogui ɗo goomu jinnaɓe omo lohi no feewi mi ñaagi on saabu Allah onon wonɓe goomu jinnaɓe ɓe ceerno Ali en Kadja Dia en yana Rugiso en kamɓe goomu ceerno Siray Baro kanko président goomu jinnaɓe o mbaɗe feere gutno goomu jinnaɓe o ƴeewe katandeɓe nder moɗon mbattonɓe goomu jinnaɓe he ko sababu ko goomu jinnaɓe noon wawi tambade duɗal ngal onon gata ƴeewon jangginoɓe onon gata ndaron sukaɓe ma enen jangga ma janggani minen somin jiiwan tekkala men tan min kulat min gandata wonde men poti wadde golla men kono son joɗima galle o gaddi suka moɗon on ndewintama koɓe janggata ko tan min mbaɗa kala ko min beela ɗum wallata en min ñaago on kadi ha lewni onon jinnaɓe ɓeyi ɗo janggetake jamma sukaɓe wasɓe dursitade kadi ene tampini jangginoɓe ndaare goomuji e leegal he sukaɓe janggoɓe leegal ɓe ƴeewon soni ko sukaɓe 10 onon jinnaɓe kaldiɗon ƴeewon holno ballitoronɓe e ngal ɗon leegal kamɓe fof soɓe nannano ko gooto ɓe jangga ina walla no feewi ɗum daññoni komiɗa haala mi ñaagi en jaafuya no feewi kala ko moƴƴani hen so woni yo canjilade haalde woodi akkideɓe haala jinnaɓe he e worɓe he fof woodi akkideɓe haala so pari ma waɗe lamde jiɗɗo lamdade hunde a lamdoto ɗum hayso ko lamde 3 ma 4 caggal muɗum on saaha dokken canjira konngol no haala on saaha waɗa duwa assalamu aleykum mato e joni ma taw hankanti en mbaɗat feere dokken ceerno men ceerno Jalal Mahamouddine kankone o yettino konngol o haalana en ko wona e dow mum ko
sen ngeni kanko jafaɗe mo eɗen nganndi oɗon golle ɗo jogi golle ceerno ko ɗum woni ya garta o. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نادم وينا مسوسا هذا ها جونو بن من دا جنا بس بتيم اكو نان دوكو ولا سمبلتاك سمبلتيم الله جارام اكاد مسوسي هذا انك ايوا ko ɗum de yiɗa ko ɗum jorta nden enen fof eɗen ndenda jetten seere ɓe dari jamma ñalawma ne mbaɗi doole mumen ene waɗi himmeji mumen e karallagal mumen ene jangguina sukaɓe kadi jetten sukaɓe soɓe joɓi janngude min jetto min jetta jinnaɓe sabu kamɓe mbiya sukaɓe jeehe janngoye mi waɗi jettoro bangiji fof en namdi ko amal haalɗo ko noon ko hunde himmude no feewi so tawi gano sukaɓe janggata ɓe janggata tan haydara suuraji ɗi jawata heɓade alay saago joom en balle ha dustito to galleji ko kadi fiya toon daare e bindanɗe maɓɓe he ko noon tan wata foccirade so wona ɗum ngakkat no feewi no feewi kadi oɗo programme mbatten ɗo wona programme ɗuuɗo sina tan ko programme wuuro Madina Gounass no wuurno sayɗi mbiya sabu windimo ko yimɓe jangguinoɓe ɗo e wuuro he wona goto ɓe gona ɗiɗo ɓe gona tato ɓe keewi ne jeeya hen o ceerno Ahmad Ammal gonɗo saram ɗo ne jeeya hen ceerno Abdoullahi An ne jeeya hen ceerno Habibou Yer Alpha ne jeeya hen Ibnu Mar ceerno Belli Dia nde wonɗo nde ene jeeyano hen hay o ceerno Halidou Diop ene jeeya hen mana ɗiɓe keewi windiɓe hen ɓene keewi golliɓe oɗo programme ɓe ganduɗa ha ɓuurano ko haaju men ndendi golli o programme gollan ko wuuro ngo fof walla mbiyen ko jiɗɗo fof gollen ɗum programme mara en tan kadi ƴettude enen kadi feeñde e ƴettirde ɗum kono wona en tan kadi goni e gollirdemo woɓɓe nen hen no golliranmo o saha to ha ɓundu ɗon gollirata ɗum wona ɓen jogui jorto no feewi wonde o programme omo yaada eko dartete ko sabu jangguinoɓe mbiyen omo yaadi hen omo fotodiri hen no teramal wiɗo ni e ɓawduɓe jeegom so Allah haaji suka wonde jomɗo ɓurano kadi no reyɗo ɓurano so Allah haaji hiira ko ɗum ñaaga Allah e nder hen noon omo janggora diine o omo janggora arabiya omo janggora français so en dañino jiɗirɗen ni so Allah haaji no timmide juɓe jeegom hawrino ɓurano fof tawde heeɓi en 36 heures firtude banggue français on wawi yaldude hakkuleje he o jokkoya jangde makko français omo jokkora hen noon arabiya o e diine o e ɓurano fof sabu ɓurano seedi ha reeni ko nden fuɗɗoto janngude ɗum sa fiidade ha a reeni nde fuɗɗoɗa janngude ɓurano ake koya ɗo ɗum waɗi noon programme mum ko jokkowo so Allah haaji so ndi ha mbino ɓurano jewɗi timmi jokkat yeeso pour ɓuuri janguinde yimɓe banggue ɓurano banggue nde fof kadi wona ɗum tan fandare men enen ko sukawo so janggui o gasdi tan yataw o heeɓi diine makko aduna makko fof o andi banggue diine o kadi wonko ande banggue aduna o ko wawi naftade nder gurdam makko ɗum waɗi eɗen miiji janguinde hen métier so tawi sukaɓe mawni seeɗa haluji goɗɗoyi ɓe jogata métier so Allah haaji métier kadi jangueɗe ɗe golluɗe wuuro e fof
ɓe janngora ɗum worɓere fof noon janngat goto fof jannga meccere ngal haani janngude ngal ngal yiɗi janngude ngal so Allah haali ɗum en jeeya e ɓaade meɗen o haali ɗo baŋnge informatique ɗum jeeya ko sabu hannde arde hannde o ko adna informatique en jii hay téléphone aji ɗiɗo en jii téléphone ɗiɗo fof ko informatique won nder so tawi hannde wawi informatique haydara neɗɗo adna heen no feewi no feewi no feewi ɓe mbi hannde ngalu wona hebbinde haalis wona hebbinde jawdi ala ko jeeya gandal ko abiri informatique hannde ɓurɓe ardude heen ɓe fof sakko wiye heeɗogal ene arde heen ɓe fof ngaddude baŋnge informatique ndeke informatique jiɗɗa yaade yeeso hannde adna heen alay sago no waɗa ɗum saabi ɗum ne jeeya e programme men wattorde heen ɗum janngore heen inchallahu taala jiɗɗen ko kala ko wiyete ko gandal ɓamtowal neɗɗo fof adda mum e dina mum fof yahata ene heɓoo ɗo e Madina Gounass temen Mansour radiyallahu anhu yo Allah welamo ewa sukaaɓe men miñiraaɓe mi yiɗi yaha toon to Mbour ko kollimo defte men ɗe woodi ko kollimo heen ko kalnimo ko enen feewi defte ɗe o welti heen no feewi holko wi o wii ceerno mawɗo wiino kala ko Madina sohli ma sukaaɓe Madina ngadan ɗum Madina o wino kanko e mawɗo sukaaɓe Madina so tawi ko noon noon ndeke enen sukaaɓe ɓe ɓe nganndu ko donngal mawngal fof e dow kaye meɗen kadi ko duwaw wondi heen inchallahu taala kala goɗo mi immani ko nafata ma Allah wallu heen inchallah ko ɗum saabi no e koto darade darde min tiinde kala ko nafata ko e nder aduna heen ngadden ƴetten eɗen kandi heen eɗen koddi heen inchallahu taala te ɓe jorti Allah moƴƴere ma Allah ko muneji e banggue fof inchallah ko ɗum nde woni ko jiilorɗen ko ɗum ko jeehre amar jofima ɗo wonde jinnaɓe no moƴƴi ɗum wurtina ewa goomu jinnaɓe ɗum wona sara e golle he onon jinnaɓe e kamɓe jannginoɓe enen fof ndendata mballen suka o jangde makko wawa yarde yeeso sabu suka o enen fof kanko woni haaju men o sahaa joni ɓe janngoyden so mawni o dartoy darde men enen fof nden noon baŋnge mo keɗɗono e baŋnge min keeɗi o fof baŋngeji ɗi fof ma nanngondira mballodira ɓe suka waadinde ko dartantemmo ko inchallahu taala ɗum waɗi emin ñaago goomu jinnaaɓe wonno ngu yo tinno wurta te taw sahaa fof oɗon jottiɗo oɗon jewtida kala ko jiɗon manki e baŋnge jangde sukaaɓe ɓe jetti noon min gueto darade heen kala jiɗɗo foti ɓuccede e jangde he jetti noon min ƴeewa ɓuccude ɓe mbi gamowo annda ko yoɗi ngamde fof yeɓɓo ɓe nganndi ɗum kamɓe jannginoɓe gaaɓe ko tiɗɗen ko yoɗi hen ko ɓe yahata andu ko onon yeewoɓe onon jahata andude ɗone fonno waɗede ni walla fonno ɓuccirede ni ɗum waɗi noon darde mon heen wona sara emin jiɗa sahaa fof mbadden bonhuuji jewtiden ko abbiri e jangde he dokkondire hakkillaji mbeɗa mbawi wallude sukaaɓe ɓe ko jiɗoɗen ko mbawino heɓde inchallahu taala on jaafoto waktu o ko hoyun e mi wawa junnande no feewi hasmi hasala haaldude moɗon ko noon alhaali o waktu o rokkani no feewi ɗum waɗi mi yabnoon ɗo tan mi ceerno Amar ari hawti hen tattamo konngol ngol wooda ko yettino fof fof kankone eɗen nganndi ceerno Amar to baŋnge jangde galle ceerno kanko jogi ɗi jangdegal ceerno futti ken jii kende wuro ngo nde kanko no hoorede fof mino fof kanko woni hoore amen e baŋnge jangde nde Allah addimo no hawri hen aduna ɗo fof kam so tembo kanko no haala hen no fof fof inchallahu taala min jettoon no feewi noon e gonɗo timmirgol garɗon ɗo ni jooɗi min no feewi holli min tigi rigui komin ɗaminno ko noon hoɗum oɗon jogui haalde no sukaaɓe ɗum noon yo Allah on ballo Allah jarama on jarama allahumma salli ala muhammad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. min calmino onon fof min juuro goto fof min calmininde inde mum e yettode muɗum alhamdulillahi rabbil alamin ko foti haalede ɗum ɗo tan ceerno ala ko heddani hen haala makko ka timmini ɗum ko baji fof eɗen belti e ɗum ɗo no feewi
ko hunde tindinta ko yarude yeeso noon so tawi ena yaara yeeso ma weltowi ɗum no feewi ko hunde nde poɗɗen himmirde enen fof alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ñaagui Allah nde Allah nawrata ɗum yeeso eɗen ñaagui Allah nde Allah nawrata ɗum yeeso nde Allah timminta hen anniyaji ɗi sikki ala neɗɗo so ene waɗa hunde tawadde jogui e muɗum anniya jannginowo o ne jogui anniya jangguinanteɗo o ne jogui anniya yo Allah timmin anniyaji ɗi bi jahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko heddi ko no moƴƴirta e no feewirta ko heewi hen Amara haalni en to banggue jinnaɓe ɓe ha tenki ko wiya ene waɗe hen ko wiyete jokki ko min wiya ha ɗum jokki saabu andude ko waɗete hen ko so wiyama jokki sa ƴewdi ɗum golle e golle ɗe a tawat wona jokki ɗum waɗi ko waɗete hen ko ko maslaha tan no hunde nde wuurdi kono wurnani ɗum bon gurdam sam hunde nde foti wuurde a tawat tan mbaɗo o waɗiri sinno ko wawde mo sinno ko jogade mo o namnoto ko jinnaɓe hay hunde sa yi omo namno o namdi ko e dow nganummo mawɗo omo yiɗi wadde omo foti wadde kono noon wonno wayi woni e namnade ɗum waɗi somo namno o namno o famɗi wona joggi wiyete joggi ko tawa ene heeɓo hen ko timminta joggi jangguinoɓe ɓe ha timma wooda ko heddi kono ko heɓoto hen ko mi anda so ene timmina hay joggi jangguinoɓe ɓe saka wooda ko heddi haqiqa o ko yidde tan yo yimɓeɓe janggu sa yi golle ɗe tan ko yidde tan yo yimɓeɓe janggu waɗira ko namneteɗa ko noon ko beele tan annene wona a tawama yidde yo yimɓeɓe janggu kono wona joggi ɗum waɗi si en pelliti ɗum sattanta en hay saɗa jogui ɓiɓɓe sappo tawi tan ne mbaɗɗataɓe hen nde ne wondi e pellital aɗa pelliti a pellitani o faade to nder ma Allah newnante no mbaɗirɗa hen Allah newnanima no codirɗa ko ñamɗa Allah newnanima no codirɗa ko jarɗa Allah newnanima no keɗirɗa téléphone Allah newnanima no keɗirɗa ko coɗɗa no ɗum wiyete passe connexion heddo ɓe jangguinirɗa ɓiye Allah wasa newnande heddo tan ko mbaɗɗa e lahal Allah beele ɓiye jangga Allah wasa newnande mo ala wonata wayata yo won e pellital ma ɗum waɗi woto ñofoɗen woto mbiyen wonde ene satti so tawi ko haqiqa so tawi ko gonga ganden wona ko yomna waɗirani tan ko beele jangde nde ene wawa wuurde wawa lajje mum wona hay wawa wuurde ko wawa lajje ɗum no waɗi woto belsidoɗen ɗum tinnoɗen en ɗum no feewi Amara haalidani o haalori hen yaltugol sukaɓe heñare gasnata haali ceerno gila e min janga so arino abisama mum salminde min toon ene jeeya e ko haalanno min gila nde min teski ɗum o wiya jangowo heppata happata haaɓata ɗum ko konngol ceerno konngol o heewi haalde so tawi aɗa janga aɗa yiɗi heɓde gandal a heppata a happata a haaɓata enen noon eɗen keppi eɗen kappi eɗen kaaɓi a nawat almuɗo yo janggoy nde wonta lebbi ɗi tati ƴiyam o janggani ƴiyam o janggani tawani ƴiyam o janggani o wona aɗa jogui haqiqa o janggani naam so janggani kadi haadema ittudemo ɗon nawama nokku goɗɗo ƴeew holko haɗimo janggo beele raɓɓinina gongol ko ceerno janguinowo beele raɓɓiɗina gongol ko an jinnaɗo o sa yi o janggani tan wonko haɗimo janggani haadema ittudemo ɗon ƴeew holto ella gonɗo sababu ko wasi janggude o so tawi koto jinnaɓe to hay sinno noon woni hay so tawi koto janguinowo to hay sinno ka gadduɗo ɓiɗɗo o tan wona aɗa waɗi hen hay mbuɗuma woto ronko haaldude janguinowo an kay haaldirde e makko needi tan tawa haaldidani e makko fitina kisa onon o mbaɗanama lawol no kaldirɗon e mabɓe jinnaɓe sukaɓe mbaɗama woni bomu jinnaɓe sukaɓe o ene jeeya e golle makko so wonko jinnaɓe ɓe jii ko jawi tawa ene mbawa haalande ɓen jettinana koɓɓe tobitade ɓe ɗum ne jeeya e golle jinnaɓe sukaɓe so wonko neɗɗo yi hen yawi haade muɗum immade tan waɗa feere mum yo haaltid e foɓɓe haaltidede e ɗum ɓe wasani wonde ɗo ɓe ganduɗa ko ɓen foti haaltidede so wonko jawɗa haadema wadde hen feere ma walla miijo ma ar jiiya foɓɓe haaltidede ɓe
kaldida e maɓɓe haa paamodiron jokkon golle e kono so wonat ɗo lebbi 5 jeegom gittamo ɗon nawamoɗa on ɗon lebbi 3 gittamo ɗon nawamoɗa on ɗon lewru so ɓooyi tan o natta o ko janngude taw ko an fonno jangde makko hunde ko ma tabita nde fayida heɓo e muɗum ko on bange e ɗum tampini duɗe ɗe fof dal ko ngal jiiɗa ko noon sukaɓe ngarat tan pawodira hande janngo kanko fof ɓe jalta ɓe jaaha eɓe jiilo tan e hakkude duɗe ɗum waɗani fayida no feewi alhamdulillah rabbil alamin programme o ne moƴƴi toppitoɗen habiten toppitoɗen mbaɗen ko poɗɗen wadde so Allah jaɓima en jii hen fayidagal muɗum ko noon ko ma tabbiten ko ma toppitoɗen yo Allah wallu en hen yo Allah moƴƴin yo Allah nawru ɗum yeeso jahe rasulillahi sallallahu alaihi wasallam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jaafo ɗum tigi machallah eyyi ceerno en jarama ɓe kirjini ɓe coftini ɓe ciftini haade makko yaade noon eɗen jogui ɗo seeɗan faaguji ɗi ganduɗa ko seeɗan faaguji partangeji ɗi poɗɗen tottude hunde e janguinoɓe e kadi noon e janggoɓe ma ceerno Jalaluddin Mahmoud Rokku goto e janguinoɓe he joni seeɗan faagu mo ganduɗa Bilal Ɓuuri Sina wi hen kone hettini wonde janguinowo o ko neɗɗo mo ganduɗa koolaɗo bawɗo janguingol kadi garowo e waktu ko noonne kadi mo ganduɗa hitande ujunnaje 2 e hitande ujunnaje 21 jomuno ko bakkiɗiɗo e jangde mum ma en dokku hen ɗiɗo koyen suɓiɓe eɗen jogui konngol mo dokkaren mawɗo meɗen ceerno Amadou Youssouf ko noonne kadi ceerno Idriss Sow e jaɓowal Pular goto makko ma en dokku ɗum konngol so Allah jaɓi eno Allah waɗi inchallah bisimilla jam ceerno Amadou Tidiane ceerno Tidiane an yawniyama ceerno Tidiane ko noonne kadi monsieur Mouhamadou Ba on ko ceerno meɗen ceerno Ammar jogoɗen teɗinirde tattude mo seeɗan fam e hawkali monsieur Mouhamad Ba arata joni ceerno en jarama mataw kamɓe en jafimama ɓe Allah on balla Allah jarama on jarama ceerno Harouna kanko min teddinirta fuɗɗade tottude seeɗan faamuji taw ko faati e janggoɓe ɓe e ceerno Harouna min mbaɗe joggo ma goto e sukaɓe almuɓe mo ganduɗa Ɓuuri Sina hoolima ɗum e hitande ujunnaje 2 e 21 hitande ujunnaje 22 ene wiye siraji gollo seeɗan faagu ma tottanma ɗum ko ceerno meɗen ceerno Harouna Diop jiɗɗonko so en jettini beele mbawen julde futuro enen so Allah jaɓi foɗɓe ƴettude konngoli ɓe ƴettanen ko noonne kadi eɗen jogui seeɗan faagu eɗen jogui ɗo seeɗan faagu tottude goto e almuɓe Ɓuuri Sina en jimmoɗen noon par ce que tawi bammen Ousmane Soumaré sowa fokkidde o yettinana en seeɗan faagu ngu min da so tawi sowa fokkidde walla o fokkidi mballen wala o wawa yettade ci Ousmane Ba hay sinno ko banggue to heedirto tan si noon an ndeyami tottiran tan tan o wawɓe ko noonne kadi mawɗo meɗen mbamen ceerno Idrissa Sow eɗen jogui ɗo seeɗan faagu faade goto e almuɓe mo ganduɗa ene heftina e doɗal he ene wiye Binta Sow ko kanko ay Ousmane Ba ar jogui almuɗo ne wiye Ousmane Ba ko almuɗo momin keftine duɗal he min tottamo seeɗan faagu joni ko amin teddiniri bel totanamin mo mon caggal maɗo
bisimilla bammede Ousmane Soumaré totanma ɗum e junngo ma ewa ya jogoro jaam jarama Baba Soumaré jarama beltima no fewi jarama bammeɗen Idrissa Sow eɗen bismimo kankone eɗen mbiyamo eɗen jogui almudo ne wiye Moussa Soumaré ko goto e almuɓe mo ganduɗa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho omo e nogas e ɗiɗi omo heptina ɗo e doɗal he emin tottamo seeɗan faagu Moussa Soumaré yawno noon eɗen jogui Moussa Soumaré o wima ya jogoro jaam ko noonne kadi eɗen jogui almudo mo kettiɗen e doɗal he ene wiye Aissata Kane noon teddinirteni yo tottumo seeɗan faagu ko mawɗo meɗen ceerno Amadou Youssouf on tottaten seeɗan faagu ngu ceerno Amadou Youssouf yo tottunom e bismilla Binta Sow jogui almudo no wiye Binta Sow ko almudo mo ganduɗa dunal ngal ene heptinde ɓe hitande he min teddinirma ya yettinanmin seeɗan faagu murtade makko so ɗum ɓenni so en dañi sohna Rougui Sow o ɓatto ɗo yeeso ɗo seeɗa sohna Rougui Sow eɗen jogui almudo mo keptinɗen no wiye Aissata Kane ko almudo mo keptinɗen no fewi mi sikku tan a yahanno hedde on ɗon banggue ɗon wona aɗa mbawi turnude eyyi aɗa wawi yaade hedde oɗo banggue ɗo ɓe daara ɓe dokkuma Aissata Kane ko Aissata Kane sohna Rougui Sow aɗa wawi darade on banggue ɗon tan da totumo eyyi voilà yaɓattinira eyyi wala ko haja Aissata Kane kanko sohna Rougui Sow rokkannomo seeɗan faagu omo wima kadi ya jogoro jaam ko noonne kadi teddungal ceerno meɗen ceerno Ahmad Tidiane mo ceerno Jalaluddin Mahmoud Ba kanko woni dariɗo e wallude e golle ɗuɗal ngal ko noonne kadi kanko woni jangguinowo ɗo ara ko eɗen tottamo seeɗan faago yo tottan en ɓii meɗen Dieynaba Koundio ko goto e almuɓe mo ganduɗa eɗen kettinɗum e hitande he kankone kadi eɗen dokkamo seeɗan faago tawa rokkatamo ɗum ko Ahmad Tidiane mo ceerno Mahmoud Jalaluddin Ba bandiraɓe ha joni e rokketeɓe seeɗan faaguji ɗe mbiɗen Dieynaba Koundio ko ɓingel meɗen kañumne kadi eɗen beltanimo e hitande he ya jogoro jaam eɗen jogui miño meɗen mo ganduɗa kañumne kadi golle muɗum gila Allah addi ɗum ɗo ko jangguinde alqur'ana ene wiye Abou Acce ceerno Abou Acce emin jogui almudo biyeteɗo Sila Ba mo ganduɗa ko almudo kettinaɗo e duɗal he e hitande ujunnaje ɗi e nogas e goho hitande ujunnaje ɗi e nogas e ɗiɗi saabu jangde makko e tinnare makko min dokkuma bettinana en mo seeɗan faago ngu faade makko balle mo lawol batte lawol mo laata yaɗo koto hen sohna Sila Ba ceerno men ceerno Abou Acce wima ya jogoro jaam ɗum ɗo ko seeɗan faago maɗa ko noonne kadi eɗen jogui biyeteɗo sohna Khadja Ba ko goto e ardiɓe jeeyaɓe e bomu jande Khadja Ba hande kadi emin jogui seeɗan faago faade biyeteɗo Kadiatou Thiam emin jiiɗi min tottuma ɗum mbaɗa teddungal faade e tottudemo Khadja Ba eyo daroɗo on banggue ɗon Kadiatou Thiam ko noon caggal maɗa joni noon sumba arti e juuɗe moɗon ceerno Mamadou Youssouf so tawi en juurat ƴettan kamɓuɗe walla ƴetta kamɓal so en gayni juulen wona en mbaɗat noon bisimilla joni ceerno Mamadou Youssouf min teddini takkongol oɗo saaha bisimilla ma jam kedden non no moƴƴi الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين
ko yamirore nde tan seeran ɓe ɓe jamiri yetta ko wadde alhamdulillahi rabbil alamin en jettiri Allah subhanahu wa taala e oɗo fiitiɗe cuɓaɗo en jettiri Allah e barke Cheikh Siraji Dine o radiyallahu taala anhu e anniyaji mum e himmeji mum dasima e wuro he dasima e leñol he yettore woddani Allah kala ko soynano yettiri eɗen jettir ɗum Allah subhanahu wa taala en kollama no ɓeyduɗen tinnade nde wonno Allah jingani en Allah rokki en oɗo Cheikh Siraji Dine radiallahu taala anhu kala ko joofino e saaha makko Allah holli en ɗum ɓe jiiri ɗum giten ɗum naas koɓe Allah hawridini hen ɓe noon yo ɓeydu tinnade ko onon goni joofanoɓe yettore woddani Allah ɓeydo tinnade no feewi jinnaɓe ina beltani on e oɗo kikiɗe sabu so neɗɗo darima ɗo jangi alqur'ana heɗanama walla darima ɗo jangi pular laaɓɗo heɗanama tawa yaltani ngoɗo wuro yettore woddani Allah fannuji ɗi fof hannde Allah no waɗi ɗum ɗo e barke ceerno men e barke ceerno men ceerno Jalal Dine Ba yo Allah juutnu gurdam makko yo ɓooy ardade ɗum ɗo barke Allah ene laaɗo mum sallllahu alih w sallam kanko ɗo wondiɓe makko fof holli kay Allah ɗumni ɓernde ceerno Allah ɗumni ceerno ɓernde ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba yo Allah juutnu gurdam makko en calmini dental ngal en juurima en mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko jande kam ko famɗa soora heewa lallina ko hunde wande fayde feewi en jetti ceerno ceerno Mamadou Jalal Dine e darde makko e faade jangde he e eɗen mbasukaɓe ɓe banggue jangde kam koto dugal to jangete ɗum koto galle wawete kala kam sukamba janggata galle to wawgol muɗum newata kono feewi so jangi tan ko wawi janggude ɗo ko tawi tan so arti galle firde ɓolde o waɗata e jangde nde rewatano yiɗi o yawata wawde alay saago jinnaɓe ɓe toppito cuhlel maɗa so arti wona tan nani janggoy ala an hono janggui kadi yo janggu ɗon e yeeso maɗa walla kamɓe honon wiira ni sukaɓe ɓe mbaɗa bomuji taw ina mbaɗa woyri o wiita ko cours de soir taw ina ndenda ina jangga e ko ɗum kam wallata jangde nde e kadi hoɗono ceerno Amadou Amar wi ni jangde neɗɗo fotani heppude fotani hakkude enen noon eɗen keppa eɗen kappa e wonde ko yimɓeɓe kaalata noon ko affaire ɓe sikki noon ko manqude jangi noon ko jangoɓe sabu duɗal joni tawana hukki duɗal ngal no waɗi yimɓeɓe taw kala so ɗippotani haqqilla ɗippotani jogui woɓɓe jawata wawde jogui woɓɓe ɗe jawdi jiɗa ɓennude yeeso e tawno kamɓe ko duɗal gotal ɓe gondi e taw sino ko kamɓe joni sago mabɓe joni taw fiiɓe yo ɓennude ngal duɗal e joni noon taw kala so ɓe woni ɗon ɓe ɓennani kam kam woni ɗon e yimɓe ne jammira ɗum ɗum wawi noon taw ɗum jogui explication ko banggue jangguino to walla ko banggue manqude jangguino walla ko nandi hen e calmini fof tan en juurim ko ɗum ɗo min juuri en jeddo hen allahumma salli ala sayyidina Muhammad e a jarama so Allah jaɓima